Bandiraɓe ndeɗo lulde ne jeeton wanno ko ñande aset ɗiɗi lewru ndu ɗo e an maris ɗo ode ka ɗo ngam heblanade bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe galleji e fedde wiyetede Agence thiabi-bi e gardugol Thierno Bocar Kane juɓɓudi kesiri mbandi fayida no feewi. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko jeeton ko lulde wonno ñalawma ngam famnude Agence thiabi-bi e gardugol Thierno Bocar Kane addi juɓɓudi kesiri fulɓe ne mbiya ko hoynanteno so saami foti ko hoccede. Agence thiabi-bi darima ngam walludon hebde booy hono tereji kono ewɗo sa joni ko jaɓɓal kesal holko ɓe gummani toon to jamñaaji galleji mahaɗi ha feewi a soktat tan naata koɗa e jaam woni Logements Dar-Salam woni galleji jaam. Thierno Bocar Kane e Agence thiabi-bi noddi bandiraɓe ngam famnude yiɗɓe jeede hen jiɗɗo dañde galle hay soko surga walla mo ganduɗa ko kañum woni joom galle ko wiyete ko wanka no fulɓe kewi wiide ni des e mo resani kala galleji mon nan toon tawi ko etsuji pewnaɗi ɗon ɗo jamñaaji ɗo jaam ñaƴata ɗo. Thierno Bocar Kane e Agence thiabi-bi ɓeydima wallude bandiraɓe wonɓe caggal leydi e nder leydi ɓe mbawa maade rewidade on dañi ko ganduɗa e nder duuɓi 5 ha e duuɓi 10 son kalde Agence thiabi-bi on pamodiri ma yuɓɓinan on mahana on fewnana on laltana on woni hoɗorde jaam cellal kisal e ɓamtare jaam yo yaar yesso Logements Dar-Salam addani on ɗum ko Agence thiabi-bi e gardugol Thierno Bocar Kane. Assalamu alaikum min calminimam inde yettode inde ko Thierno Bocar Kane. Thierno Bocar Kane oɗo dimanche hande ko woni programme o e ko addu mon ɗo hande. Programme o ko lancement projet galleji ɗi ganduɗa koko mahate. Donc projet o indi nde ko Dar-Salam, les logements de Dar-Salam. Donc Dar-Salam kala nanda ɗum tan anda ko galle ko kadi jaam. Donc ɗum waɗi min guiniri projet o Dar-Salam pour wiide yimɓeɓe yoɓe ngar ɓe jiiya projet Dar-Salam ko appartement uji ɗi ganduɗa na mahe ga e Dakar précisément Diamniadio. Appartement uji ɗi ganduɗa ko F2 et F3. F2 ko suudu e salle et toilette cuisine, so tawi ko F3 ko suudu ɗiɗi e salle et cuisine toilette etc. Donc ɗum min ngari hollude yimɓeɓe bandiraɓe pour ɓe jiiya ɗum pour kadi ɓe mbawa hen nadde par ce que hande yimɓe fof ko hodde ɓe jiiɗi yimɓe fof ko galleji to suuri darata. Eyyi yimɓe ngari hande saɗa dara ko équipe mo ganduɗa o kanko foti wadde promotion liggueyo kamɓe ngari ga te on ji kamɓe fof ko zone uji machallah. Eyyi liggueyo fuɗɗoto lewru ndu ɗo inchallah min fuɗɗoto liggueyo Diamniadio kadi yimɓeɓe na fuddima hen nadde alhamdulillah min jetti hen Allah no fewi. Eyyi min decci hen disposition uji par ce que dossier uji ɗi ko conseiller juridique uji watta ɗum accompagné. Donc ko notaire uji ko avocat uji kamɓe mbatta accompagné dossier uji ɗi. Donc eyyi andi galleji ɗiɗo min gokki yimɓeɓe yoɓe yob ɗum e duuɓi 10 eyyi walla duuɓi 5 kala wawɗo yobde ɗum e duuɓi 5 joɓa e duuɓi 5 kala wawɗo ɗum yobde e duuɓi 10 joɓa ɗum e duuɓi 10. Donc kadi piriji ɗi jiiɗa e piriji ɗi ganduɗa wodɓe na yeeyra ɗum galleji ɗo ko piriji ɗi ganduɗa ko social kadi ko prix uji ɗi ganduɗa ala taux d'intérêt. So tawi koye banque jaata pour sodde galle walla société uji mawɗi ɗi a yoɓat taux d'intérêt kono ga taux d'intérêt o min jaafi ɗum yimɓeɓe kadi na hoyfidal. Eyyi intérêt o sa itti ɗum hen andi noon galle hande surtout logement walla appartement donc mo ganduɗa a okkete ya yob ɗum e lebbi 10 million ngaji 20 ɗum mi sikki kala tan liggotoɗo tan so tinnima na wawi hen nadde. Eyyi walla galle mo ganduɗa ko suudu 2 salle appartement kadi e région de Dakar donc million ngaji 30 joɓa ɗum e duuɓi 10 ɗum kadi mi sikki kala liggotoɗo tan na wawi hen nadde. Arnoɓe ɗo ɓe ko équipe mo ganduɗa ko kamɓe foti yeyde produit oɗo kamɓe foti hollude ɗum yimɓe wuuro ngo kamɓe ko aussi foti yeyde ɗum
donc kamɓe fof koɓe noddanooɓe pour ɓe njiya projet o pour min mbaɗa lancement projet o minen fof donc pour que yimɓe ɓe njiya projet o sénégalais uji ɗi njiya projet o eyyi kamɓe ɓe ɓooyi ligganade e thiabi-bi parce que c'est des conseillers commerciaux de l'agence thiabi-bi heddiɓe koye staff thiabi-bi e won heddiɓe kadi wodɓe ko accompagnateur de thiabi-bi ala kamɓe fof gila ɓe fuɗɗi liggade ɗo alhamdulillah hay goto meeɗa hen dañde caɗele wadde dimanche o hannde notugol ngol ɓernde ma ɓuuɓi hen bernam ɓuuɓi no feewi bernam ɓuuɓi par ce que kamɓe fof ko leydi ndi waɗi ɓe intéressé kamɓe fof ko sénégal waɗi ɓe intéressé ɗum waɗi ɓe ngari pour wallude kam e oɗo projet eyyi thiabi-bi kam gila sénégal fof na andi agence immobilière thiabi-bi gila nde min fuddinde ha joni donc hay goto client meeɗa ɗo dañde caɗele kamɓe fof ils sont satisfaits kadi koye lawol ngol ɗon tan min continta pour que kamɓe fof ɓe belto e liggey momin mbatto eyyi kala soldo galle tan yo arre agence immobilière thiabi-bi donc bureau goto nan mariste sara Birios Dore donc goɗɗo bureau o nan Pikine sa ari ha e marché Zeng donc woɗɗani toon donc so tawi ko numéro ji mabɓe téléphone kadi sa tappi tan 33 832 15 63 pour bureau an mariste tawi ko bureau Pikine o a waɗat 33 834 81 81 walla 33 834 01 42 haade ɓerde ɓuuɓi konngol ma cakkitingol e yeeɓoɓe a yawo Pinndi TV eyyi kay mi wiya tan ɓe ngannduɗaa ɓe ko associé uji thiabi-bi ɓe ngannduɗaa ɓe kamɓe wallata thiabi-bi pour que produit o yiye wona commerciaux uji ɗi wona staff thiabi-bi wona équipe thiabi-bi wonɗo France États-Unis wonɓe Maroc Tunisie Dubaï kamɓe fof mbiɗa waɗa ɓe remercier par ce que kamɓe ɓe fuɗɗima liggey o gila toon kadi yimɓe nan naata heen alhamdulillah donc hannde min fuɗɗi liggey o ga e Sénégal donc pour wiide kamɓe aussi wonɓe gaaɓe fof ɓe jaarama famille o e onon e Pinndi TV on jaarama Allah jaarama a jaarama kay merci kadi min mbaɗa remercier kadi tous les clients pour wiide ɓe kamɓe fof yoɓe ngar ɓe naata e oɗo programme ko programme dañɗo fayda te kadi kala natɗo heen a limsitta inchallah a jaarama